amma gollede déclara kadi en ko mi tanguini ɗo joni ko on tigui yeeti ke laamu ngon ala e gollude bon imɓe yobbude mo konti o ala e gollude o yaha o gollo molto o golla ma himo gollande oɗo ko onewnanako yo gollu ɗo tu onewnaka gollugol nokku gosinaɗo o molto noon kadi o golla e nokku ɗo ma o suuɗiɗo mara kaydi mo mara kaydi newnaka gollugol kono wiida tun e société ma goɗɗo goo ɓe waɗa toon gollanama toon o yoɓɓama toon hara laamu ngun adda gasa ɗiɗo mbaadiji tati noon hara no wuudi ga si tawi on tigi laamu o wi'i ka laamu wonde mi ala e gollude wallela ɓeyndi gasi min wallete ɓaya ala e gollude ɗo so o suuɗoyke hiɓe yoɓudemo ɓay o ala e gollude o yahi o golloyi o janfike wallahu la yuhibbu lkha'inin tarmaki la takun man khanaka addi l amanata ila man itamanaka wala takun man khanaka julɓe ɓen newnanaka janfagol ko hay janfiɗo ma nelanamaki ta yottormo janfa itte sike mo janfa mo anda ka iwuɗa anda situation ji ma fo wi joni min mi yoɓete ɓay ala e gollude oɗo janfaki maka oɗo laaɓa si a suuɗike oɗo a yehi a golloyi a ɗumanaki wallahi piiji albala uji buyi e perte jino yana e hoore meɗen ko haqqeji yimɓe oko haqqego parce que ɓe waɗi loi maɓɓe on wonde sani eɓe ƴettude e juuɗe gomɓe gollude ɓen mara fii ɓe ala e gollude ɓen ɓe ƴetta toon ɓe jonna fi équilibre waɗu fi tartil fere war goɗɗo ta heege war goɗɗo ɗum ko yurmede nde si a janfike ɗum ɗo haara moƴƴa si a gollude déclare ko ɗum ɗon woni amma si tawi joni a ala kaydi a heeɓimo faamodira golle aɗum ɗum dagi maɗa gollude ɗo golle bon ko nokku goɗɗo ɓe nonoma ya gollu kono ya gollu ɗo ya tottude ɗon haqqe on ha timmi fes sa heɓi nokku ka profita ɗum nona e ɗum non dagi ko doole ma wonɗa e yeyude ɗum ɗo woni ko mi andi kam wabillahi tawfiq tagi noon haray yurgo ngo yoni wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man wala ɓe wi ko gando totti ɓuuri andi laƴoru aray karama koɓe wonɓe europe ga ɓeɓe andi piiji goɗɗi go ga ɓuuri menen wonɓe yaasitoɓe kono mi fuɗɗoto tawi haray no woodi toon koɓe ɓeytata koɓe andi e coɓɓuloy goo haray ko kamɓe ɓuuri placade e jabagol lande goɗɗe goo ko feƴƴatagago kadayal a yan piiji wonɗi e yande ɗin wadde ɗin ga haray maliki ankoɓe kamɓe heɓe ƴetti wonde si boobo on jibinama tawi fajiri feeri tawi fajiri feeri ko ɓoto ɗon o jibina kan ñallal ɗon ɓe kontatangal kam ɓenni yulga yawmu wiladatihi in wulida bada tuluil fajiri ko woni tawtaɓe ɗum wo ko talibajo imam malik goto abdulmalik ibnu maji sosionami fayi sikkitay ko kanko goto talibaɓe imam malik kanko tawtaɗo o wiɗuna kanko jumhuro tawti jumhuru ulama yeɓe yii wonde ngal ñallal ɗon o kontanteka haysi ko ɓaawo fana o jibina haysi ko ka alansara o jibina ɓeɗi wo ko lutti e ñallal ngal haray ngal ɗon kontete fuɗɗete wiyete goo ɗum si o jibinama e juma on haray ndeñande kontete haray koye alkamisa on wonoyta jeɗɗi malikankoɓe kamɓe honɗu ɓe ƴetti ko to banko qiyas ɓe inni andi ñallal ngal fuɗɗike ko nange mutuno wona ni ngal ñallal ɗo hande gila hanki ko nange muti ngal fuɗɗike o alkamisa ka nange mutuno hanki fudru juula fuɗɗike joni si yahi noon ene 24 heures on ko yatawan 13 heures de temps 14 heures de temps 15 heures de temps feƴƴi ɓe inni ko lutti ɗon ko kontatake ɓeyni alhukmu lilgadibi wannadiru la hukma lahu kono ko ɓuri sellude ko ɓeru wo ko lutti e ñallal ngal kontete madama nange mutali ta ɗum non ɓuri sellude amma fi fantina gongol ka dennabo sunna on ko ari kon fi dennabo sangol boobo on si tawi ko jiwo dammol gotol siko gorko si on tigi no yajira feere waɗa dambe ɗiɗi adno hadis umu kursin
is Aisha radiyallahu ta'ala anha fa inna tabiti kan jadi dino la sallallahu sallama o wi lil jariyati shatun wa lil ghulami shatani bobo jiwo dam goto bobo gorko dambi didi ono ari hadis on ka sahih hayni wa la sallallahu sallama aka an hasan al husain kafshan dalalo o innirno al hasan al husain mo be ngari bali ngari bali ala khilaf non do ñaanel ko non fembu ko sukundu makko non wada sadaka embere ko sukundu pesi ko kalis hadiso fi kala no yani sellu gol mo gona ken kono yar tagina dalde fi fosul jonno ko mo inde mo yere non do sum def gol mo ba yimbe ben defa yonti no mari fere ko sadaka sadakaaji yimbe mojjube attinobe be wadino teu dammol kol l'islam mawlali kubirkum andikum min ekbe milandi be mi jangandi be ko honno teu on gerdete wona be wigo ko wane pencetar di fetter gon bi nyama fetter gon nerde fetter gon sadaka wona hadith no ko kongudi karamo bobbe ko be inata teu dammol denna bo no wa'i wa teu dammol layyi bay o hadith na sallallahu alaihi wasallam indiri al-hasan al-husayn mo be gari bali batteji din addali hay nokku fodde ko mi andi ko wonde ko honno teew ko dammo gerdan mi yali ka windi hay nokku ko mi do anit mi yagina tanna teew on hay ko nokku non kam mi andi yagina la do bonna ta nyaami te bay non ne la do yeta ke honno te on gerda te holli wonde don no ajida e ben fami amma filli to e goldum si woni lebbi ma titani timmiti e inde denna bo don go bidia don ti wado inde sadaka don do himbe mo wadde sadaka on nyambe ni himbe be himo mari taka kon non tawi ko denna bo ko de wota ko mi andi amma kapera salta kapera musal la wada balde tati fera on balde tati aran mun dum fayde ko batti wadda gol dim mun dum ko yida tata mun dum ko dagi yeso nan mak yeso dum ko manti to di fe yoy balde tati hare ko manti al mi mun dum na dum hare no harmi si on tigi no mari fere kono mun dum mi woni ko bi wasito e ngene musidanga pidi dinga jettiri di katowi to on no towi ha fe di kadenna boji ka peraji ka fatuleji ka pidi men di fop ye jetti dum pereji din no mudi ha fe di pi angi da mari ta wadu yeso yimbe ben dum ko dudi ha sina dum a sonjo yay be mara be bay banu adama ko nyembe dire donc hare dum do buitu gol on no buri moddude ko billahi ta no yedo dira hakku karam ko be yalli hito sonnaajo ko awra kana awra wobbe gonno mi ko awra wobbe go wi na awra si tawi o yewtirali e noone no tawata ko podugol wobbe be ngi makko no wodi sonnaabe ani sonnaabe be jogi ton fason no be wolirta si be woli do yette so jom hara e kisango so sai jokkay kisan kono si tawi nanu so yi ha ustas Nalai mo ustaz fala ni mero modon. Ai tali ba ko non ko ne tromper de ustaz be ustaz jangi ngol sonna be on ti wata ila moddi ko non ko hafe. Hey ko be ko on sonna ju go yogo accay be fo be ya. Ustaz minute do ko on ni mero telephone mo bi fala. Mi fala landa de ngoddum. Kawi mo fala landa de ngoddum dom ben ne wi. Jon on wi dimbi. Donc hara isi tayi wona sifa tan hala ɗon ko dars la Allah haray tentris ko sonnaɓe gonde janginde waɗi groupe fi sonnaɓe tun haray Allah la kono waɗgol groupe hara worɓe koton waɗa ko yaltitay gasa waɗa adresse makko yette soɓe gono gasa yette ɗon adresse o kamɓe ustaza ɓe ɗumano yo ha ɗuman tinno ɗo holɗini ha pelen ɗon tanaji ɗin no wodi moƴƴi ko rena wono fan wala na wono fande min non min tan har mitay wono buri moddude kon sonnaajo yo jangina mi sonna o acca ka duhi be sallah jabe enen ki duhi be ngi gayde mo je sakku allah khair dadan ni batto ni sala ko ni sedi taw ona
motawata be mo tortike dum mawbe sonna jon tawtaama e dum kanko gorko ko dum watta joni on daa itay mo ay wonde e sonna jon o eto o multa sonna jon jeejita mo o haabe mo intinna ko dum buri mojjude yo eto be mo intinna ba Allah walli mo esira e makko tawta sonna jon fay dum ko nokkeri seeda woni ko heel ko ngaray ko bento woni ukkude yite kanko o hebi sans gonna yo eto o multa sonna jon o koramo fodamo wada dum do wada dum da be wontida ko dum do buri mojjude kon dum do gi ka fakkida dengan bi sonna jon gorna wulite en Allah sallallahu alaihi wasallam wete do jamila al ansariya sonnajo modi mum makko no wi e Thabit ibn Qais ibn Shammas al ansari o wi nana do mi tortike hawrangi jude modi am modi am metti lan cep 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 wona no dina makko kan mari ella wona jikko makko on kati kono metti lan tu ye tu mi tu mi wa wata mo darnade haggeji makko din few mi da wonde kefero kan der dina ndare mi da wonde kefero ka der dina do mi mana na ke fere yalti ne gal kadina ko warna helan ko an ko ko waddi mako min no mi wata mo wadande ko waddi mi ko de ngandi isa on da sallallahu alaihi wasallam ma kan no gorko o wi mo tegir no ma jardin a jodi tema jardin goy ni hi do ni riwaya di godi sella sikini ka imam al-baihaqi o wi simo fala mi beedan mo kadi nana do ni jabu jardin on accitan o illa dum mi mo wela mi jajana la do ni ankali sonna di munyo wanni wattirni o ni ayami ray ka jeje ko di jeje dana yami na fa ko ya kina adama ikbal al hadiqa wa talliqa tatliqa idan do kanko wata etit o dar est ce so wundi e makko wa way betrise dem o artiram o kala won be wonda no mojiri sina do wala bi fa imsaku arufi tasrihu bi ihsan ko yo wonde makko no mojiri si oronki fes haray ko yo accutu amma oda no ko hunde on masala makko ko fere jono foti hara bisi wi gol tum gol ko on o ala wadande mo ko faleji makko din fo faleji fo goddo a dawna goddo faleji fo da non do landa makko gal ko be precise ko faleji hondi yani no gasa won ko fi kambaldi on e wolude non don kati wala etude andata ko e bere mudu yani ko hawa honto go mo yonande mo 50% ka 80% non do ko ani nande khata mo ay no doyde be detay ande ko hon dum woni o alamo e wadande faleji makko di fu billahi kala sili depense sonnaji on ko yore modi mo tum location sudu dum ko holti tako ko nyawno tako ko nyama tako e faybe ben ko be freji mabbe din fop ko hore gorko woni ko dum don woni woni lasili on Allah subhanahu wa ta'ala wa alal mawlud lahu rizquhun wa kiswatuhun bil ma'ruf en jangi no hadiso nane sahaba do do wi en e bonon hakke sonnaade goddo amen hore amen o wi ko ya nyam sa nyami ya holti mo sa holti ko dum woni lasili fogu hon do sonna be kadi be hedo do moddi fogu yo wonu kasudu hara o yalti ta tempere makko kasudu sina modi makko yo yalti joggu yo kala ka modi mako inni baaji tun wodi sini tun fi yahudu haaje mako hara no nemi mi ko reedo anno Musa baawa anno Musa dum do mi dum anaki mi dum antinaki dum alato dum da joggu dum da yon no si modi mako newna ni mo yo yahu o golle bay ko ha e modi mako mi gol ayalta da ya gol golle fiw l'islam no newna dum gorko on fewno jondi mo plein de toi ko mi gol be ko makko ya ta nokku go na gollo gol na gol so one ona ni mo yo yaw awa o mi kon an awali to no sera e facture jidi kankan yo jab gurnan dan ko mo be cipito go ko sera o anda si joni modi makko ni o gollata di o hebano dum hebata sina hara ko de ko social jori roti wala ko ni hara ko do woni ko mi andi ko do hara gor ko yo wakkino si a dépensari be ngure mada asusta nyaadude asusta sonkude a jogaki décision be on tik wakilo golla fi debbo no mari hay si ko milliardaire sina o munyani ma dépense mako on en fami a jeji non a bay ha jay da mari kan yon haray mi jeji ma walla ko mo di mo jiri di regle be di dingoy ko wi go tun no habito to kadi bonna ha gari kadi holla yore bi gite bi bi mo ostay pamode wadde pinjiri. Abillahi taufiq.
Tala tajulu kawta. Tun kohe baani kaw jula. Fiyo. Fi ani parki no tundi. Di tundi, tundi hon. Tundi hada ini gotu jula ni kose hera po sobe. Chofe ma kona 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 lule na kutu. Koyo julu tawi ni chonchi mako diyo yata don juli no di modi da di wale lule lundo. So wale accident yon no gasa wale accident uyanwe lope. Ko onti gijo jula ika lady. Yo yo vaya zo mone onana. No. Tak pun nujuti. Sudah jauh yang kufana, fana alam sara. Mau ayah tu gol. Oh, ada orang dojek tau. Orang dojek ni yang treasure trant. Kau dong fana foto tu. Romha disitu trant. Tawakan kau hebat lah. Inok kau dah wujud. Kita ni aku bongga orang dojek wujud. Nasa makara nahi miring. Si kau dong kau dojek yo. Mana orang ayah tu gol di kanji. Mana orang fana wajah disitu trant. Ujul ada fana alam sara. Mone on na julu gol 13:30 julu non fanawo an sarawo mone fuu wo feu non on porte 13:30 ha 18:00 gol on kaaka na gemu tra dom mone on na julu gol di waktu di modi ko ha do sari o waawani on tigi on tigi no faala julu okay mari kan ko ben no wi den don konde taake no doge to mi mari kan ko ben no wi den don konde taake bayde bonani almami de moccan tamu kanko kati bi kala kanko den no ko naye bere mi kono ko selliko den don mo janaami no jumhur wiire non xara den don de wona nay mo kanko e naya ber makko den si e su jino ba hat man almami mo su jeno ba'da salam ma qabla salam al hasab al ikhtilaf ara ko su jey kanko kadi woni bonere almam de woni bonere makko fi kala kanko dat na petto juuri kono ba almam makko juuri dat de juuri ara woni bonere almam den de juuri ke mo su jey kon den o content den do o billahi tawfiq ara fa mo dira gan jande harmunde ala sina ra ko bile ya gal mahara ko lordi dum go ko gande yete so ko den do woni haray daga ko no ala sidi gandangal no dagi posto on kadi na posto on harmata ko gollo on gollata don ko harmi apo kaya gal no dagi sitayi on tigi ko yo defandu jom gonga kan ko defandu na mo gonga makko den woti jogi be gonga hala be wawata defandu de gonga mabbe kan yeso tribunal yeso juge be ben o hulay o do manoto ma ko tawata ara eleede go fayda ko yani wo be go sebi problem ni ara be falta ke accidu de activite ji mabbe din ko bebe jonna avoka donc non don si ko non fi defandu gol gonga kan fi yo jongo ga hetto gonga mo don no degi o defanda o yobe no sen ko non no shella tawkin القضاء توكيل في القضاء جائز هذا إلا لا كونه يجوك أني وند ونا وقت تقول فنا لدين قوم يتن جناري لو دي في دفن بفنا لدين هان دفن لدين دفن جوا دين تويا تقولون لو كان نهار مفيو ستاي نو كيو دي دفن بجون قوم كان جون قوم كان يوبا بجون نو كيل قوم قوم كسي أسود على هاي بتا هاي تتا قوم ما كان هذا إلا لا مدرك ولا يتفق rey dengan din timna kala fala be hendare application docteur mohammed wuri bari on e application dude dina tv on e wiibe be barka play store si barka play store be winda ko ko yetin hiden winda yes mabbe do si be windi dum do dude ni dum be dabbita si be dabbita yaltirane be ni hen dude dina tv on hen application docteur on be klikay application do be nyotta ko kolloy koy sapoto do be wadani be telecharge mo si be telecharge o do be way nyubigol ko yiltorde do be yiltido kadi ay wadani no telecharge be klikay o do be telecharge o do kadi si be telecharge o do kadi haray gasi di fodi woni ka telephone mabbe haray ko ni woni ko gerdoton en haray tu woni ka play store windireni waden dabbiten sen dabbiten hino application din diri kala do on say e telecharge ondi son gayndi telecharge de on uddi taydi sen udditi hayno ko ni yaltirta sen fala me dade en klikay e goto do do kay non ko audio di woni ka ko yi heda gon mudon weli fiya sen ari woni sen fala me dade e waden ti woni bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala do kay non ne bane en yaltugol hara hidin yuman nade doni be hedare won be sedade reko nam do hin application jidin hen do dina tv on reko no men fanno holude be den encourage on be wakilo se non capless do wadan ko men holli on ko do on be den bugol nafore inshallah reede ngani tin kala fala be hendade yido ka youtube no organizeri yobe yo ka youtube be winde dude dina tv sigana yido no windra doni bindol bo de ngo yalta don be nyodde magol dal yon kum kadi yaltay don be nyodde makum sigana yido no gerda doni be wawa hendagol dido question response ji edido bayanaji ka sen mede youtube ton no timmiri eno organizeri woy ko ni windirton dude dina tv so windirini on dabbiti on yi eseno so yi imo o yi bindo bodo ngol don wi yon abono nyodjo nge magol tali hon kum kay yalta don nyodjo nge makum sigana yido no gerda doni yewtereji feddu di ngon wawaydi hendade aroji din kadi on wawaydi hendade don kadi hino organize don andi ka facebook do organize ta don non wawa yagol haran organize yaray don fala o wi'a ko karma ko karim hedoto har ko yewtereji on don dum hedoto don si ko andu ko mahmadu wuri bari
e karma ko be yettem be ngi den fi ina makoji mudum ka Facebook do fu haray me den wasiyon yon sen ka YouTube don warno min holiron doni abonno don o mbede be gona ko.